hiddeko waddugo ragare kita kan hitordu mobgal lesdi Nigeria Federal High Court noddi jonde fere nder lebbi joyi ngam heɗituggo wullandu ndu seyni ɓawo lebbi joyi ko Dr Abdoulaye Bello Boɗejo joɗi e les rento hukuma DIA hitordu mobgal lesdi Nigeria waddi ragare kita kan konoye derɗiraɓe Boɗejo nani e kita kan Fahad Abdoulaye Boɗejo lattiɗo ɓiyiko lamɗo fulɓe andini kode mijo mako bane ni alhamdulillah andi hande jango de Allah watta ko mai amma alhamdulillah ɓe timmini ko ɗumen to noddadu ɗume an nodditata ko a sawra sakiraɓe bandiraɓe ngam ɓe tokka ɓe sewo maɓɓe be hakkilo andi himɓe kam minon ayi tawi en ɗo minon fuɗɗo min nana belɗum woɓɓe bo je waɗi temako e addu'a min yettaɓe Allah waɗa barka min timmini ko ɗum inchallah mi yetti yawwa so seyni bana Alhaji Sale lattiɗo miyiko Boɗejo o andini kode non ngendam maɓɓe woni lebbi joyi yakede derɗiko mako woni les hakkilanki hukuma ka DIA ya wala ko min mbata min biya gaskiya nder goɗɗo yanayi fulɓe amin ɓe ladde e bandiraɓe ankani gaskiya wala ko min mbata min biya ni amma alhamdulillah diga Allah waddi ɗum lokaci har kotu yankake hukunci o yofimo alhamdulillah wala ko mbiyata sey yettore Allah tan haragare noddadu ɗume an nodditata derɗiraɓe larugo ɓe yofimo to alhamdulillah farin ciki ni gaskiya min nodda bandiraɓe fulɓe ɗum waɗa farin ciki ni addu'a farin ciki kan wala ko ƴaɓɓi do'a hanjum woni farin ciki ɗum anduɗen enen na way hawre bawɗi wama hanjum woni ɗuma ba yetta Allah diga andama ko diga ko nangimo ay Allah wati to yeso to joni gan diga Allah waɗi har okkimo kadin Allah fitata toro yetta nder yalɗirɓe hitordu ndu ha e Abdoulaye Jika Mabo garɗo iga lesdi Mali ngam o larana gite mako no ɗum hitorto o holli sewo mako bana ni. Sir, how do you feel today? Alhamdulillah rabbil alamina min ko indam ko Jiga Abdoulaye andirteɗo Jiga Mabo mi iwi gila Mali Ivory Coast warde Ghana mi halni pula fu alhamdulillah rabbil alamina Bello Boɗejo il faut ko mi wara mi ewa hono kabar makko laati nenno fulɓe mbi sa ñandi ɓinguel adama ko weli ñande ko metti ko fu a wara mi wari du kala pula ko najira fulɓe mettiki alhamdulillah rabbil alamina mi wari fami ya keñen ɓe mbi kan sona mi munco omo hani waɗede release hande mi wari du wallahi alhamdulillah o waɗama release joni miɗeni dawgal Federal High Court najira ɗon min goni Abuja pula ko fu yettama pula fu barkinama fu ana jowte fulɓe Nigeria fulɓe Mali fulɓe Togo fulɓe Ivory Coast fulɓe Ghana fulɓe Cameroun fulɓe Burkina Faso fulɓe Niger Sénégal Zambia wala fu mo yoppaka fu barkinama sanne kala mobbo e pullo gaɗannoɗo duwaw wala ɓe ñallaɓe lando jamma e ñalawma ma bo hono laati miɗen gaɗa duwaw o walla jabama modi baɓe waɗannoɓe duwaw ɓe e fulɓe ɓe fu ɓe jabama sanne miɗen barkina Nigeria government miɗen barkina yimɓe mi hantema justice e loya e Nigeria fu miɗen barkina sanne e pula ko Nigeria fu min ko indan ko Jiga Abdoulaye mi weltike sanne alhamdulillah rabbil alamina of Nigeria ciyaman mi yetti Allah diwal Lagos holli sewo mako hankuma bana ni dan mala argungu rebuwa da duniya sai dole duka mai kace kura mi woni wolfiyam mi yetti Allah mo kawtal hore mo Lagos te gaba daya hande belɗum ɗum nanumi daga keya min dillo min gari ɗo ƙarhe ukku belɗum ɗum nanumi hande mi anda huto ñallami hande nder Abuja may gidajo o mo amin ardiɗo pulaku lebbi joyi ɓe gari ɓe jogi kemo wala laifi komi to hande Allah bayanike ɓe ɗum yofimo kuma mi ɗo ana pullo hutoni ɓi gaccugol mi ɗo ana murnare hande de ranare welni hande talata pullo hutoni mo godumi wodi nodda ɓen daga Niger santi Afrique toy ɓe ƴammanmi noy to hande mi nani alƙalijo on farti kita kan hande alarba hawɓe ziya wigo wulliɓe ɓen ɓe wala hujja ko ɗum tumirta Abdoulaye Bello Boɗejo lattiɗo horejo fulɓe Afrika Al-Amin giɗaɗo jada kode radio e nanta TV Ah!